Teren futa lillahi hajetoden to seren behola be bur egunas. Teren futa lillahi hajetoden to seren behola be bur egunas. Teren futa lillahi hajetoden to seren behola be bur egunas. So terde so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele ma ɓesmu faade guna. Bandiraɓe e sehilaɓe musidɓe tedduɓe julɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV sikki ala gonnen ko ɗo e nder wuuro men teddugo ngo wiyetego Madina Gounass tawi woni sababu garagal men ɗo ko hawrude e dawal capanɗe jeetati e tati ɓiwol Daka Madina Gounass. Hande kadi ñalawma arti bandum woni koye hirndede e ngolɗo kirɗol ko ni adori mbeɗa sikki bandiraɓe kala enen daara wonande oɗo oto mo jiitan ko ɗo ceerno o woni jeeyaɗo Allah tedduɗo gonɗo sababu noddude julɓe yo garɗo en noon ko ɗo o woni e nder oɗo oto sikki ala o fayi ko Daka Madina Gounass won noon sirlu gonɗo e Daka Madina Gounass kono won sirlu gonɗo e kirnol Daka Madina Gounass ha on sirlu woni sababu julɓe kala moni kala goto kala ene etono doole mum potirno immade kala ɗo wonno arɗo e Madina Gounass beele ene jeeye e kirndol ngol ceerno hirdara fewde toon to ladde alliyankore ɗo Allah heɓete ɗo Allah wondete ɗo Allah welete taggore muɗum ɗum noon bandiraɓe Pindi TV naɓe ha yesso ko lawol ndiwidoɗen ma en kuppita ko woni toon. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren behola be bur egunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren behola be bur egunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren behola be bur egunas. So terde so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele ma ɓesmu faade Gounass. mbaɗen tarbiyayneedi pittali men gonen lesmu rabbi ɓe mur e Gounass. mufidul muridi Muhammadu Saidu As'adu Mas'udu mur e Gounass. mbaɗen awwalal juuragol ceerno men to Alhaji Amadou mawɗo Gounass. murabbi muraqqi fa huwa kamilun mukammilu gondiɗo ceerno Gounass. aminayi nabiyin e almuɓɓe mum ɓe lomti ko Tijjani mur e Gounass. ala balko sharqan e garban fofof yaminan simalan e mur e Gounass. ɓe ceedi yaginan hara wo surayya e mulkun e malkutu gam koɗɗo Faas. e jaɓruut e laahuut e haahuutu fof ɓe mirni ɓe peeñi to mur e Gounass. ɓe gandi ɓe majji ɓe majjirɓe en ɓe maayi ɓe nguuri to mur e Gounass. ɓe jiyata e halqu sina takɗo ɗum ko ɓe gandina jeyɗo mur e Gounass. ɓe gandi jiɗaɗo Muhammadu men kala Cheikhu Tijjani jom barke Faas. ɓe Teren futa lillahi hajetoɗen to seren behola be mur e Gounass. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren behola be mur e Gounass. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren behola be mur e Gounass. so terde so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele ma ɓesmu faade Gounass. mbaɗen tarbiyayneedi pittali men gonen lesmu rabbi ɓe mur e Gounass. mufidul muridi yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah ko yettude dendagal bandiraɓe julɓe kala siftinde gonnen ko ɗo e nder Daka Madina Gounass nokku mo ganduɗa hoorema ko nokku alliyankejo lulde nde ganduɗa hoorema ɓami mawninede kono wona hande o duuɓi capanɗe jeetati e tati ko oɗon nokku ɓami mawninede tawi wonno sababu o
walla fuɗɗuno ngol ɗon mawningol ko goto e jeeɓe Allah mo Allah hokki tomal e fartangi mawnide oɗo nokku hono Alhaji Mouhamadou Saydou Ba Madina Gounass hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e goho ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi woni duuɓi capanɗe jeetati e tati duuɓi capanɗe jeetati e tati ko dewal Allah duuɓi capanɗe jeetati e tati ko wottudinde Allah e gotampago mum pelemu ngu duuɓi capanɗe jeetati e tati ko ruttude julɓe ɓe e asli mumen alliyankore nde duuɓi capanɗe jeetati e tati ko ruttude julɓe ɓe e nehande mumen asliyankore nde woni ruttade Allah subahanahu wa taala nde tawno Allah holliri tagarani hay goto wona neɗɗo wona jinne so wona ha ndewa ɗum ngal ɗon dewal noon alay saago ko adi rewde nde ko andude nde wadde jiyaɗo Allah o adi ko jangguinde yimɓeɓe e andinde ɗumen hol gonɗo Allah subahanahu wa taala hol sababu tago mabɓe hol sababu godal mabɓe kono hol sababu peñal ngal ɗon godal ɗum waɗi ko awno ko mbiyen wonde ndiɗo awdi ndi fuɗi julɓe kala nene naftoro ɗumen balle sappo ko dewal Allah balle sappo ko wottidinde Allah e gotampago mum pelemu ngu balle sappo ko ruttade Allah subahanahu wa taala ko qur'ana ko sunna nde ɓe wurtinte ko lawol Seydi Cheikh Tidiane ko ɗum tigui mawninte ɗo e nder oɗo nokku to ko ganduɗa kala garnoɗo arti nde tawno kala gaddunoɗo ɗo goƴa mum to Allah goƴa mum to cellal goƴa mum to caɗele aduna goƴa mum to dañal kulol e fayre hakkude mum e jomum Allah ne hewno wottide ɗum Pidi TV e kala saaha ma eto dole mum no potirno gam yedde dendagal bandiraɓe ɓe Allah hokkani tumal e fartange arde ɗo jooɗade ɗo tawede ɗo tawa tigui rigui aɓe kuccire e bandiraɓe ɓe dende mumen gueƴe ɗe kala Allah jarama mbaɗen tarbiyayneɗi pittali men gonen les murabbiɓe mur e Gounass mufidul muridi Mouhammad fara ɗo e daga he woni de joni duuɓi capantati mi wonami bawɗo haala kono noon ko jiimi ko e daga he gila daga fuɗɗi ha ko ɓuure tan jiimi hen weltare tan jiimi hen teddugal tan jiimi hen ɓeydade tan jiimi hen diina jaɓaɗo ko ɗo woni gonga ko ɗo woni min ko ɗum jiimi hen eyyi on jarama calmini on sukaɓe hande ɓe ɓe mbasitomi ɓe yoɓe tinno ɓe jokkodira ɓe jagga diina ɓe jagga lawol Cheikh Tidiane ko ɗum mbasitomi ɓe eyyi ɓe nanga golle mumen ɗum mbasitomi ɓe ɗalleɗe ndewanɗe e laawol ko ɓuri yoɓe mbakkilo ɓe jooɗo ɓe nanga golle ɗe ɗone neɗɗo e wawi won ɗo ha heɓa hunde ta ɗannaki won maɓɓe e galleji ha heewi ɗannaki ɓe gacca koɓe joloto koye maayoji ɓe bonna koye mumen bonna galleji mumen bonna ɓerɗe jinnaɓe mumen tribunal régional mo Kolda o ɗum woni monsieur Diop omo ardi e chef de service no directeur ARD mo Kolda ɗum woni Sada Balde min tawi ɗo noon sous préfet Sare Koli Salle o excusez-moi omo ardi e brigade chef de brigade régional hygiène mo Kolda chef division régional assainissement mo Kolda omo ardi e chef régional kippuɗo ndiyam ɗam ɗum woni hydraulique mo Kolda chef de service commerce Kolda chef de service régional élevage e gaynaka ɗum woni omo ardi e muɗum docteur o omo ardi e chef de service développement rural omo ardi e chef de service Sénélec région mo Kolda noon chef de service départemental santé mo Vélingara o docteur Sané omo ari ɗo monsieur le maire kadi ne ardi e adjoint muɗum Oumar Ndiaye ardi e délégation tentuɗo wona teddingal mon ceerno ko ɗum woni délégation mo gouverneur région de Kolda c'est Sayer Ndaw ardi ɗo e yëkkati kàddu di nuyu di ziar mu sëriñ sunu xalifa waaye sunu wéyjur di Cerno Ahmed Tidiane Ba ñu ngi koy nuyu di nuyu njaboot bi yëpp di am mbégte yëkkati tànk maag ñi ma àndal te ñu lim leen léegi
dox ba yegsi fii ci bërëb bu tedd bi ha ñalawma hannde o ina jeyanki haɗo kiɗum ina jorta inchallahu taala garal maɓɓe ɗum ɗo ko fodde maɓɓe nde wonno ko e nder leydi he ko teddungal maɓɓe ko kamɓe jeeyi ko ni tan ɓe mbaɗata wona wooli ko ɓe mbaɗi sabu ko kamɓe jeeyi gargol maɓɓe ngol ɓe garani ko ɓe jeeyi ɓe ngari koɗo ɓe jeeyi ɓe garani ko geɗal maɓɓe ɗum waɗi ceerno ene teskaniɓe ɗum ene weltaniɓe heen ndiɗo leydi Allah ene waɗi e muɗum barke ene waɗi e muɗum ndenka ene waɗi heen sutura yimɓe jahata ha haqqillaji dilla ha ɓerɗe paaya Allah waɗa niwya waɗa moƴƴere kala ko ɓe kulno walla kala ko ɓe paayno Allah safranaɓe ɗum ɓeydi ko ɓurɗo moƴƴude taw koko ɓetti ɗum neɗɗo noon to bettirama moƴƴere wawa bettirama moƴƴere wawa tan ko weltade e yettude Allah eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin kanko gouverneur o eɗen mbiyamo bisimilla kanko e ɓew arde ɓe ummade e sous préfet ha yetti préfet ha yettimo kanko ha yetti ministre de l'intérieur ha yetti premier ministre ha yetti président de la république e dendagal laamu ngu fof ina tawa ɗo e garal maɓɓe sabu kala nelaɗo ɗomti ko nelɗo ɗum o e ko mofti e muɗum fof ndeke gouverneur jooɗiɗo ɗo ko leydi ndi fof woni ko jooɗiɗo sabu o jooɗani ɗo ko mo Allah dammini leydi ndi on noon leydi ndi fof ina mofti e nder mum bisimilla maɗɗo ceerno weltima ceerno kadi serata e duwanade noon ko duwana wona ko satti ene weeɓi ndiɗo leydi ko ndi duwanade ndi wona ko satti ene weeɓi alhamdulillahi rabbil alamin ceerno ina duwo yo Allah ɓeydu moƴƴere yo Allah ɓeydu ndenka yo Allah ɓeydu sutura ɗi feewi neena baaxna to men o wi eɗen ñaagi Allah yo Allah reenan en ɗum o rokka en fandude heen en jiñam yalla nani ko yalla wottul yalla mayni kam ñi muuru ci biiram sabu barke Allah e laamu sallallahu alayhi wa sallam ci barke yalla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam e sabu barke Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ak ci barke Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e sabu barke al-Qur'an al-azim ak ci barke al-Qur'an al-azim e barke makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an suñu sëriñ ak العالمين nangu ñaan fatiha e salat al fatihi آمين يا رب العالمين